yewta kon non mi hoolike jooni. Parce que hari mi heɓi expliquanɗo lan, wi o fuma fuma ko ɓe waɗayno ɗo nde ñande, soi-disant wo ko investiture. Ɓe inni wo ɗe hélicoptère je ɗe yeno ɗon no doga dow. Ko ko ɓe wonno e doginde dow, ko armée française on joginooɗe. Wo ko ɓe wonno e surveillde dow ton. Ko wallahi hari lan mari doute. Kono billahi ɓawto mi yiide o message ɗo. Ko yiɗon ɗo, ɗon andi ko mboni. Mi hoolike jooni. Musiɓɓe ndaare. On yi ko France woni e wadde ko. Parce que expliquanɗo lan on o yewtan. Wallahi min tigi mi jooɗi mi analyse moƴƴa mi miijiti. Ko haɗi mi yaawa haalde ko parce que min fayda mi yiɗa yewtede yewtere tun. Hara mi yiyaali, mi taskaaki nde, mi heɓanaali nden kadi. Ko wiyetee kon preuve ma dalil ma seede, mi ara mi haala. O yewtimmi, o innimmi, wo ko honɗum woni sabu hay ko ɓe invitani oo ɗo, Assimi Goïta. Ɓe invitaali Ibrahima Traoré. Ɓe invitaali Abdourahmane Tiani. Ko oo ɗo tun ɓe inviti. Wo parce que Français ɓe no négociude fewndo ɗo, kamɓe hakkunde yo Doumbouya négocian ɓe hakkunde maɓɓe e Assimi Goïta. Expliquanɗo lan o, wallahi ko renseigné, ko renseignéɗo tigi, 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 mi fuɗɗike confirmude. Wallahi kam ino image nane min ndi wawi. On yi ko France woni e wadde ko. On yi. Parce que jooni, alhamdulillahi, hina manti, hina haalugol tun fii ɓa haala no weli. On tigi no heɓude message ji, no heɓude contact ji kadi, contact ji goo kadi, expliquanay ɓe ɗum piiji ko woni e feƴƴude ka meɗen tigi. Hina ma on intinaare na manti kadi. Ko Allah waɗiri ni. No gasale kadi, ɓurtay newaade kadi. Parce que son hi min mi haalata ko woni o fayda mi jaɓata fiw. Sincude haala e hoore goɗɗo ko ko mi yii ɗo kon mi addata mi waɗa preuve mi wenga. Fayda ko mi yewtete kon ka inbox ji ley, mi jaɓata fensitide dow. Parce que no waawi wonde goonga, hawrondira e sawaba, no waawi wonde kadi fenaande. Hara ko an hutini. Ko ɗum waɗi ko ƴettata jonna yimɓe ɓen kon eto hara, an tigi a seɗi ɗum a sendindiri ka hakkille ma. Wallahi ko yewtimmi kon, mi ɓurti faamude jooni. Parce que ko hanki ni o expliquani lan, wallahi hanki. O yewtimmi fii Assimi Goïta, o yilti kadi o expliquani lan fii ɗe hélicoptère ji wonnooɗe e dogude dow. Wonnooɓe waɗde surveille. Ok. Awa hino Français ɓen kay ko woni e wallirde ko. Jooni nan ɗum ɗo kadi on hii ko média ɗo. Parce que min ko heewi kon ko mi haalata ɗo e nokkeeli wano ko feƴƴata Afrique ton ma ko feƴƴata ka meɗen Guinée ma feƴƴata e aduna on. Ko site ji mi woni e ndaarde, site ji portoɓe ɓen ga. Hara kay ko site indépendant. Hina BFM TV, na CNews. No tawa e maɓɓe o mo ɓe enta Thomas e o jeyɗo Chroniques Afrique. No tawa e ɓe mi siivata. Mi partage no ɗo go vidéo makko. Ok. Ama hinto.